Musidɓe tedduɓe, en garti e deftere Pulaar Pulareeje. O wi ko gaynako paawi andi laƴoor le proverbe on langue Peul. Ɗemngal e ñiiƴe koddi kono ina kaɓa saha e saha fof. Ɗemngal ina waawi leppude joomum. Ɗemngal so ñallinaani wallinaani ma haal ko ina wiye ittu, walla ɗemngal so ñallinaani wallinaani ma haal ko ina yowla joomum. O jamboragal nayi mbaroodi fof ma yidde ñaamde nayi toon fowru. E mbaroodi naatata ɗo yalta, so yiɗi ɗon ne heɓata. ɗon bandi baaba am wonno addantan neɗɗo jullude. Mi mbi junngo woto foɓɓata, ɓitte ɓiri ko mbeewa. Ko nagge salim ɓireede waldata e kosam mum. ɓuri e ɓuri nimmi wona gootum. ɓuri lubde e aduna ko neɗɗo kutaaɗo. ɓuri muñde e aduna ko leydi. abbere heñiinde ko wakkere laatoto. aduna bonaani ɓooy. aduna wona kaset kono kala ko ari e mum anndete. alaa baawɗo daro daade e duɓɓi. alaa mo waawi ŋaaɓa daade e wowu. alaa mo waawi heɓtinde daade ndungu. allah anndi kon mbanmi o pullo kono ko mbanmi burel fulɓe fof ko e ma woni. allah ina huuti jaccitugol gunɗo. allah won daako muñam ɓoti. barke nanndi e baa mum batulo ɓuri joomi mum bonde, walla laamɗo bonata ko battol mum bonata. bawɗi so piiti ko koɗi piino tan ɗi piitata. bulo jamma bulo ñalama wadde bakka pour fof tinde. capaade majjere ngam ngelawɓe heppiti yolnde. callal woni afa ngal dañde ko sikkano ɓuri ɗaminade ko dañata. debbo so foofnima e sum fii e leydi yaaɓni nder suudu mum, oto namno ko o yahata woni ko e yaltinde kaake makko. desdal yoni e heƴata kono acci mi yaltini kaake am, nanga kaake ma holnaki. dewi ha yumma ara yo taw ko ƴogoyde. acci kuyde e jungo ɓesde, walla acci kuyde e jungo ɓesde. doole gañaka donkete. duwaw ko barke. faaɓuri wi ko ndiyam kono wona pasɗam. gawri e ñebbe puddi gaynako paaɓi andi laƴoori. gorko barowo worɓe ko rewɓe mbaɗata ɗum. buppowo an diine e hoore mum, tuute e juuɗe mum. haɓe goto allah walluma hade ma rokkude neɗɗo liingu ñande fof ekkini ɗum awde. hakkillaji so jeeyama lambat, hakkille somdama e longere. holɗo rewata ha ɓuuti ɓuute e hoore lamɗo, duppe e hoore miskina. hoolede ɓuri horsinede, hoore ɓunde ɓuri moñde. ɗum ko ese resi woni doni ngendi. jaabiɗo gunde holli ɗum ko lawol. jamboragal ñemtinangal ko helle hakkille ittata ɗum. jaaɗo janaysi so hunduko mum fusama toon o haɗani e yo allah yurmo mayɗo o yaafo ɗum. jahowo hewani faydede e garowo. jamma e booba ko wuyrude dada. jamma ko gorko mawɗo jawel gotel semnata. jeyi gacce ko tawade e winde jombade ndaara ko ndaari. kala ɓiɗɗo caliɗo ko yummum haali ma nan ko pobbi ladde kalata. keccel laaɓa juuɗe koye mawɓe ñamdata. daade tati cellinte sehilagal newre ɓe dokkodira. ɗemgal ɓe jewtita. teppere ɓe jehodira. ko ɓawli e kosam fof jeeyaka hen. ko endete e lacciri kangandi ko endetake e laala meho. ko feere fendi fedanmi kono ɓiraɗam haɗani. ko garanti sifato nayi e be wona gandal. ko yidde dañde nguru ɗattiri kalfini. walla ko sakki sifatte nayi walla be wona gandal. yidde dañde nguru giɗuma tan wasitoma ko hani warata. ko haalate kono ko so gonga yo gofruta. ko haalate e laawol ma e ko yettintake joom looɗo ko joom buru waffata buru mum kala ko saami hacci. ko nafata mbarode ko nafata fur. ko neɗɗo hulireedu ko fof ma doti mukkirta caggal. ko puy juɗat wiro walla mbo anda goro juɗat. ko saɗma fof hollu allah. ko tongo desi fof ma artir e teppere less koyɗe joomum. walla ko tongo desi fof artira koye koyɗe joomum. ko ɓura mbabba ma yettintake jombaji. ko weela ɗemgel yoolata weela teppel. ko weedi warata mbuubu. kosam haaɗi koye jullude e woobde. ɗon reedu gandata wakkilare halkata. kural ngal woora taam. tiɗɗum reedu ma ngal yana heen. lawno fotani nannude e almuudo. ladde duñata jinat. majjere humi mbeewa e naasi. mawɗo ina anndi ko wela. mawɗo ko allah acci ɗum. mawɗo ko so a lelnani mbaara. mawɗo weeɓi ko yidde kono weeɓani funtude. mbo ene memmana metto. so
heɓima ñamet walla mbo ina memma metto sa maayi ñamet mere woppani wiide wini mere woppani tuuba mawɗo jamma mere mahani huɓere mi naatani ɓuuri mi naati gamani mi wowi mi woppata ko sawru yawri ɗum miɗama yiɗi mi yiɗami fof ko hebbinde haala miɗa yaha miɗa ara ɗum hebbinta fuut miskina ko buuba so ɓittaka welata mo fitti fotte mo fondi ko fotani ko ɓuuri ko tikkat mo heppi alsugo mo wujjat mo taccan goto sengo e maayo fotani jalde jolotoɗo walla mbo lumbani fotani oto jal joliɗo moro ko morini cuccum fotani addal ko ɓuuri hoore e jabbere denoɗo moƴƴude jikku ɓuuri moƴƴude maadi muñde jeeyi adoe jeynakal nawde ko yiɗi wona e ngoy ko jeeya nangue wuura maaju neddel manangel piiɗe nder hay so mayine nduru ndu ko buuba watte walla neddel manangel ital so mayini ndimum wattete ko buuba ñaw bonnata inde mum kono nayew ina yona mawɗo ndiyam me ham lammata ndungu arande neɗɗo ina wawi ñamde tew tawi molani ƴiyal neɗɗo so nafani tan warlat nene am wona baba am wona wonnode nde tan ɓurno walla nene am ko boɗejo baba am ko boɗejo wajjan hoore ma ɓuuri gorba labba kaake mum tongoɓe goɗɗoto ɗum gulndi wawi jiiro kewgal wawi derer gurdam daña wonata ni ponni heɓata debbo enani ɗum ko la sara jaltat laari ɗamaniɓe mayre ko e damal suuri penowo rawan waroru kooba laaci mum darot walla rawan warno kooba diwi jatoɗo rontere ɓiɗɗe yummum muñinti ɗum e tanu walla ronti yummum muñi e tanu sadak yiɗande no surda sakki mbondi teŋalal bawri samba liɓe daro e samba liɓe tag so kawri e boyel yani maati nder seeɗa ko joode sinna ñaaɓe weli ñallanno e goddol ma ñaamo o joftoy laakar walla sinna ñaaɓe weli ñallanno e goddol ma ñaamo o warti laakar sinna tewi fof ko ayno kono heeñere ni leeɓe ñalantaki walla so tawi tewi fof ko ayno kono heeñere ni jambere ñalantaki so ɓiɗi fii jinnaare mum lartani duwaw so a fondi nguru ɗo yettaki ma taɓi ma seekima so a tawi jangguin huɓɓe e nder maayo wodanma tan ko ɓeydude hen leɗɗe kono wona wiide ko mande ñuuto so a yi puyɗe men ñalma janggo yahat ko guila weetani so a ƴami debbo reedi on de hollima jikku mum so a yi tew won ko maayo so aɗa larta yanno ko weeli so a dañi beñoire njuuɗo aɗa hanno ruttade so aɗa yeeya bamma yeyma ganduɗo aɗa yayano ɓuɓri so jamma ari wantir so ari debbo nafani so ari gorko ne nafata so basal addi lamɗo ha e jeygol goro yo war ɗum tan ɓuuri so basal naati e nokku yidde doga yaltir on to banggue so bone jaggima lummum so accima tan tamtet so cuma taccima ñippirtede ƴiƴam sagataɓe so duga heeli paaɓi so goɗɗiɗe ma he ko mumɓe noddete so feere boni Allah ɓaare so fowru heɓi gay ko teñi ƴakkat so fo riddi sagat hi koye jaɓɓal mum so gacci natti wurde weeɓat so ɓiraɗam rufi fettugol boni nebam boni so haala ñewi yo nanɗe cellu so hakkille jiiɓima ko deɗe yitata ɗum so hoddi yonti pagal ala so jungo ina goddol ɗeɗɗere yawtani so kaña waɗama e mbeɗu wala reñam so pujjinaɗi ndewani e jambaji fotani rewde e barɗo hoore so lawol juuti di joɓaari andete so lotowo andi e hoore mum tuuti e juuɗe mum walla so guppo andi e hoore mum tuuti e juuɗe so maaɗi wi gaska mum ina famɗi andi ko nde iwata toon so maaɓe fiyaka wurɓe kurata so mallo santi jubbol tinde yaabani hoƴƴude so jomum hulani jabota so mawɗo aggitima soofi andu koye becce mo artata so mawɗo jooɗima ha ɓooyi woyi andu wona mere woyni ɗum so mawɗo lelima ko yiyata ko so suka ngabbi e duɓɓi jeeɗi yiyata ɗum so mbabba mayi diiɗe gasi so mbabba wi ina diwa ngeloba hay so mayani diiɗe mum gasat so nangue fuɗi jungo mum ɓata ɗum firti so gandal naati hakkille yaltata